Nando bio ada yirndere mabbe garnal wala damgal wala no mi jida sa ri kam ni ko dum buy am atta buy ko so kay ufti ko so ada kay wona gur donc pour wi don tan den bande yewte enen jidi non hakkadi funde dem su andande outrade ko wete layte rende de woni les réseaux sociaux on joni Twitter no neddo fof no wawi sosde koddano mi nani goto e artirnoɓe jewreɓe simtoɓe no haala yo yimɓe mbaɗ compte Twitter Twitter holko nafa ko yaltinde message tan togoso no waɗa temedere e capantinayi alkulal kam windude hunde tan ko welade habrude yimɓe wonɓe ɗo joni hande kala joguiɗo téléphone no foti sosde compte Twitter goɗɗe ɗe mbaɗɗen ɗon saaha fo aɗa watta natal mbaɗa e Twitter mbiyama minen de min goni koye wadde naggam tin ha yimɓe ujunere jeeɗu ɓen ujunere kalno ujunere woɗɓe wonde wona ko yimɓe mbaɗa foyi fontina donc c' est à dire que kala jogui Twitter ene wawi hutorade ganduɗa hoorema Twitter gam tintinde yimɓe holko jogui surtout ɗum waɗo adresse am Twitter woni ganduɗa hoorema minen noon min mbiyata Aba Bass oɗon gandi kam fulɓe kam ɓeɓe addan ɗumen gandal foof ɓe kamɓe gandal so ari ɓe molita ɗon tan ala ɓe piddat abdul bon kon woni ɗum woni ko watta ɗum koye ɓuura ɓe mi wat ene fof eɗen gandi